ceerno Barihima ne jooɗi tata magama o jangini duɗal arabeɓe gonga kay ko ɗon jaltuɗa ene anda kadi so dawɗa ɗo e so ummiɗa ɗo ceerno Amadou Bocara nde laamu tubak naadi Fouta serembe Fouta fof jebbilima laamu tubak so wona ceerno Amadou Bocara o wiwala hen o wiyaɓe ndew diina mabɓe tan no rewa diina mabɓe ba waliyaɓe kay ma maya ne jinga gonga Seydi Ba so yimɓe jooɗima tan yesma ɗo kofima mbaɗi kokkanduɗa so yimɓe ñaguimama duwaw a taw so yimɓe ɓotinima paaɗe a taw ɗum gonga so yimɓe garima saggitade to maɗo a taw ɗum so yimɓe gari dartude barke to maɗo a taw ɗum a tawi neɗɗo ne ara haqqille mum ne wirni ha laaɓi ala ko andi natti rewde Allah duwone to galle bamaɗo ha sella fina dawa a tawi neɗɗo ne adde ɗon ɓandu mum ne maayi wawa fewnude hay hunde duwone fineya neɗɗo ne ara taw anda hay hunde jangguine ha anda fine dawa wiya ko ɗo ƴogmi ƴeew Fouta ko fecca ha jooɗi ko kala dañoɗo martaba ƴogi ko hoore fonde Allahu akbar nde l'islam Fouta jooɗoto e Fouta fo rendi ha gayni a 1730 ɓe mbi jeehen hoore fonde ɗo woni hakkude Fouta ɗon almanagal fofa fewna nde Cheikh Oumar ummi nde ƴetto fiyande diina o wiya ko ma o yaa hoore fonde so arani hoone fonde o timminta mi wima sa huuni gay nde ƴet Alhaji Mamadou Seydou jooɗiɗo Madina Gounass o ko hoore fonde jooki haɗata sa fanima yimɓe ummo daro ko an jeeyi ko gueɗal ma Seydi Ba gonmi koye yobde sa ko kan ñeño deƴƴa naw jama cakkoɗa ñaña baraji ñeño okiraka baraji dañi hoorejo hoore fone lomtiɗo ceerno Ahmadou albarka Cheikh Oumar Kodda Damasil ma Siré Samba Demba Ali Moutar ngari juma e jamma sallige laɓal tama tan ko juulo juulowo birdo bilto jewto gandal la giɗo Allah nde o daabi Foutankoɓe e pelloy jiyadi Allah ɓe jaɓanima konngol dimadi makko eggi Fouta ɓe gari hoore fonde jeeɗi ɗo dawi galle bammaɗo Bocara Sammoulde ko taani nde konu laamno julɓe habti ɓe mbi Bocara Sammoulde ene wonde tuubakoɓe o indi ko dende o windi inde Allah kowaɗanno hen o werli konu laamiɗo julɓe dende talata maye ɓe coyni dende nde nara mbi ɗum de ko dende ɗum de ko dende gonɗo wi fiyande nde dende tel wi ɗum fiyande tel dende sari kala mo ndiyam ɗam memno ñande no wotani talata maye ujunnaji jeenawi neɗɗo ko maayi kanko Cheikh Oumar Kodda.